Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Musidɓe julɓe tedduɓe ka radio Laawol Kisal ɗo, haray min salmini on nokku kala ko wonɗon, onon e ɓeynguure mon nden. En torike Allah subhanahu wa taala on hara on fow moɗon hiɗon e jam, menen ga alhamdulillah. En torike Allah subhanahu wa taala on, yo Allah subhanahu wa taala on ittan en nde ɗo nawnaare, e o tabintina en ka diina meɗen, nawnuɓe ɓen kadi yo Allah sellin ɓe, e tawɓe kadi ƴettitaama e mum ɓen, yo Allah rokku yaafeede maɓɓe, aditi ƴettitoyde maɓɓe kadi. Amiina. E haray no anndirɗen noon, musidɓe julɓe tedduɓe, jumaaje ɗen fof en fottay ka radio meɗen Laawol Kisal ɗo ɗe, inviten seyhuɓe men tedduɓe, ɓe ara ɓe anndintina en ko yowiti e diina men kan. E haray hannde ko Oustaz Abdallah Bruxelles, e woni ko invituɗen ɗo, inchallah, haray ɓe ɗo hatonjina e présenteede, sabu no haray hiɗen yiɗi golleeji maɓɓe ɗin kamɓe kadi. E ka Facebook Laawol Kisal, e ka réseaux sociaux ji, haray ɓe weltana e ɓe du'ana en, torike Allah subhanahu wa taala on, yo Allah ɓeydan ɓe ganndal ngal, reena ɓe, hiwa ayna, aynida ɓe e karamokooɓe men ɓen fof, okkora ɓe alaa ɓen kadi, haray ɓe weltana, yo Allah yoɓe ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, waɗa ɓiɓɓe maɓɓe ɓen kadi darantooɓe ka ɗo diina ɓuri ko ɓe darii ɗon, e enen kadi en fof meɗen. E Oustaz, tamen juutin ɗo, men watta micro on e sookeejo on, inchallah, haray ko fii suumaye on, e wonɗo yewtande en ɗo, haray men watti micro on e sookeejo on. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahi wa barakatuh. Ɓe wi, "Alhamdulillahi rabbil alamin, summa salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Alhamdulillahi ala ni'matil islam wa kafa biha min ni'ma. Summa salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyyina Muhammad, wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa ahbabihi, wa ala kulli man ihtada bi hadiyihi wastanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Amma ba'du, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh." Haray musidɓe an julɓe, tedduɓe, teddirɓe l'islam, kala ka wawɗo wonde e hoore aduna Allah on fow, musidɗo moɗon Abdallah Diallo Bruxelles, salmini on salminaango diina, salminaango l'islam, salminaango yimɓe aljanna ka aljanna, ka radio meɗen ɗo Laawol Kisal. Yo Allah waɗu en e fow meɗen jeyaaɓe yimɓe aljanna, o hisina en aduna ɗo, o malna en yawmal qiyama. Haray musidɓe an ka diina e ka enɗan, ko mi yewtata ɗo hannde yewtere an nden, rubbama miɗo jorti ko adii kon tawo. Yo Allah waɗ barke e radio on wondude e kala radioji l'islam wonɗi e noddande Allah fii no diina kan faamire. Kala wonɓe kadi yanganaade ka diina, kene e gunndo, wonɓe yangorde ganndal muɗum, wonɓe yangorde faamuuji muɗum, wonɓe yangorde jawdi muɗum, yo Allah yoɓu fof ko ɓuri moƴƴude e joddi. Yo Allah waɗu fof hara ko sabi Allah wona yangorde. Wonɓe heɗaade ɓen kadi, ɓe nafitora, ɓe feƴƴinana woɓɓe kadi, ɓen kadi nafitora, yo Allah waɗan ɓen kadi sadaqatun jaariya. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala wata o bonnu golle men en ɗo, ila yawmil qiyamati, ya rabbal alamin. Ɓaawo ɗum ɗo fof, musidɓe julɓe tedduɓe, haray hannde hiɗen e juma 3 mois d'avril 2020. Ɗum hino hawrude ñande 10 sabbordu suumaye, e hitaande 1441 e fergu Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ko mi faalete anndintinde ɗo ko toɓɓere wootere, mi fewtina nde no yiirɗen noon ka publication, ko enen yo marɓe ɓen. Si innaama marɓe ɓen ɗo, ko mi faandaaki ɗo marɓe jawdi tun. E nder yewtere nden, o yi'ay tawon mo bee hino woodi ko mari. Mawɓe men ɓen ɓe maakay mo bee si okkii ko mari, haray guddo alaa. Ko noon le woni ko woniri. Ɓe innay kadi, haaju dugulaa hino woodi, haaju dugulaa hino woodi hay so tawii ko nokko ndoondi. Hannde hiɗen 10 sabbordu suumaye. Kala ɓe Allah tawni, yo Allah tawnu en e maɓɓe ko balɗe 20 luttani en ɗo e suumaye. Maa balɗe 21. Yo Allah tawnu en, newna en hoorugol ngol kadi. Mi faala, mi fuɗɗora yewtere nden, mi fewtina nde ɓe Allah okkori feere hara ko toowunde nden. Ɓe Allah okkori jawdi ɓen. Ɓe ndaara ko fewndii kon fewndo ɗo e nder Occident, Europe, haa Amérique, haa Asie, haa Australie. Fewndo ɗo aduna Allah on fow ino maakodi e nde nawnaare wiyeteende coronavirus. Yo Allah ittu nde ɗo e hoore tageefo ngon fop, nde naɓa, o naɓa nde nawnaare ka nde waawata lorrugol julɗo e keefeero. Kono ndaaren tasakuyee gooto waajitoren enen julɓe ɓen. Ndaaren tasakuyee gooto waajitoren enen Gineyenɓe ɓen. Ndaaren tasakuyee gooto waajitoren, enen tentinii baaba en maaki. 99%, maa miɗo waawi wiide 100%. Hannde nii ka wonɗen ɗoo. Ndee nawnaare nde ari, mo bee innaama yo wonu ka suudu. E hoore ko innaa kon yo wonu ka suudu, laamu ngun inni jamaa on fow yo wonu ka suudu, yo magasinji fop fermé, si wonaa magasinji ñaametee. Kono ɓe inni, inchallahu, haray ñaametee mankataa. Ko honɗum ɓuri e haalude wattande hakkille ɗum ɗoo? Ko crise nawna waɗi ɗoo fop. A yahataa Aldi, maa Lidl, maa Colruyt, maa supermarché mo yahuɗaa o yahuɗaa. Hara ko supermarchéji ɗi wonaa julɓe woni e gérude, ndaaraa tawa prixji ɗin ɓeydorii fii ɗum. Prix mo soodaynoɗaa on, ado nawnaare nden arde, ko ɗum wonɗaa e soodude kadi fewndo ɗoo. Naa leyɗe julɓe. Comparen non ɗum ɗon e ko fewndii kon ka fewndo meɗen ɗoo ka meɗen leydi Lagine. Suumayee on ɓadike. Hannde nii, ɓe Alla okkori feere ɓen fof fuɗɗike eɓɓande. Ƴettugol marsandiiji ɗin mara, ƴetta marsandiiji ɗin ko hoynoo kon fof sattina, ko marsataano kon fof ado suumayee hara ko fewndo ɗoo profitetee fii yo marsire. Tawata non ɓee ɗoo ɓe wonaa julɓe ɓen, ka sattee nden ay ɗoo ko ɗoo ɓe hoynanta ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. Ɓe hoynanta yimɓe maɓɓe ɓen. Ɓe hoynanta woni julɗo, woni mo wonaa julɗo. Woni aaden maɓɓe, woni mo wonaa aaden maɓɓe. Tawata fof fewndo ɗoo ko yo ñaamu haara, lutta ka cuuɗi. Enen fewndo ka innetee ɗon ko ɗoo Alla hatti. Ɓuri e hatonjinde e reweede, ko ɗon ɓurɗen hatonjinde e makko, ko fewndo ɗon inneten en ɗaɓɓay jawdi ndi en ñaamata, ɗaɓɓen jawdi wonaa laaɓundi, ɗaɓɓen jawdi ndi ɗowtataa en ka qabru men, ɗaɓɓen jawdi ndi nafoytaa en yawmal qiyaama. Ɗaɓɓen jawdi hara ko hasiboore mayre woni ko fawii en, kono en heɓataa nafoore mayre si wonaa lette. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko honɗum haanunoo waɗeede fewndo ɗoo? Ko adii mi naatude fii ko honɗum haanɗen waɗde fewndo ɗoo, mi anndintinay kala mo Alla okkori feere. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama ɓe maaki, wo si goɗɗo wonii njulaajo, nunɗuɗo, feewuɗo, hoolaaɗo, hoynanayɗo musiɓɓe muuɗum ɓen ka njoddiiji, ka soodugol e ka sooritugol, Nelaaɗo maaki, min e on ɗon ka aljanna, ko min ɓurdoyta ko yeru ko honndu hakkundeeru ndun e sappordu ndun woni ko ɓurdi kon. Yeru ko kolli ɗin ɗiɗi ɓurdi kon, ko non place on njulaajo nunɗuɗo ɗon e on Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe ɓurdoyta ka aljanna. Sabu nunɗal makko ngal. Ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam woni ko du'ani njulayaagal, ɓe njulani, ɓe du'ani kadi njulaaɓe ɓen. Oo ɗoo si o nunɗi, haray ko ɗum ɗon woni moƴƴere makko. Tentinii, tentinii fewndo ka Lagine fewndii fewndo ɗoo. Hino ñabbeeli, hino ñawuuji, hino problème waraaɓe, hino problème nanngaaɓe, hino problème politique, hino problème ko nawni. Watti hoore ɗon problème kulol. Watti hoore ɗon problème tampere. Nde nawnaare wi'eteende coronavirus ari fewndo ɗoo kadi. Ko nde Alla addiri nde fewndo ɗoo kon e nder ndu sabbordu suumayee. Suumayee no sutii ko jarribagol denndaangal tageefo makko ngon fop, ndaarugol en yettay mo kaa en yedday mo. Yo Alla waɗu en yettooɓe hara naa en yeddooɓe. Oo ɗoo njulaajo nunɗuɗo feewuɗo, ko kanko e Nelaaɗo en hoɗidoyta ka yawmal qiyaama. Yo Alla waɗu njulaaɓe men ɓe marɓe feere ɓen fop hoɗidoyay ɓe e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Amma non, si on tigi waɗaali ɗum ɗoo, haray hino hulɓinii. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, wo awa den njulaaɓe, njulaaɓe ɓen, si ɓe nunɗaali, ɓe feewaali, wo yuhsharuuna yawmal qiyaamati fujjaaran. Wo ɓe mooɓoyte yawmal qiyaamati hara hiɓe kontaa ko ɓe bonɓe. Sabu ko ɓe sattinani tageefo Alla ngon kon fuu. Sabu ko ɓe sattinani jiyaaɓe Alla ɓen kon fuu. Nelaaɗo Alla sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, man yassara ala mu'assirin, kala hoynanɗo neɗɗo sattiraaɗo, kala hoynanɗo Neɗɗo sattiraaɗo. Yassara Allahu lahu fi dunya wal akhirah. Allah hoynante aduna, o hoynanoyo ma kadi laakara. Ko honɗum woni ko faalaɗen ɓuri ɗum ɗo? Si Allah hoynanoyii ma yawmal qiyama, ko o dandii ma yiite, o okkii ma aljanna. Ko honɗum faalaɗen ɓuri ɗum ɗo, ɓuri daɗugol yiite heɓa aljanna? Si Allah hoynanii ma ka aduna ɗo, wuuraa ko a tedduɗo, wuuraa aɗa jogii feere, wuuraa e hoore cellal, wuuraa e hoore aafiya, wuuraa e hoore malal, Allah ƴettita ma e hoore Lislaam, o danda ma lette qabru, o jonnitiroya ma talkuru kuuɗe ma ka ñaamo ma, o jonna ma Jannatul Firdawsil A'la, o hoɗindinoya ma e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ko ɗum ɗo woni maleede nden. Ko honɗum goɗɗo watta ɓaawo ɗum ɗo? Si tawii non woni aksu ɗum ɗo, wo si wonaa wo njulaaɓe ɓe mooɓoyta yawmal qiyamati fujjaran, haray ɓe kontaa ko ɓe bonɓe. Wo illa man ittaqa, si wonaa on hulɗo Allah dey e njulayaagal makko ngal. Wa barra, o ɗiggi, wa sadaqa, o goongi kadi e ko woni e njulaade kon. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɓe Allah okkori feere. Ɓe Allah okkori feere baŋŋeeji ɗin fop. Ɓeyden kulol Allah e hoore jiyaaɓe Allah ɓe. Heɓugol jawdi, heɓugol ganndal, heɓugol laamu, heɓugol manngu, ko piiji nayi tawata alaa mo faalaa kadi. Kono non ɗii ɗoo fof, zalika fadlullah yu'tihi man yasha. Ɗum ɗoo fof ko ɓural Allah, o jonnay ɗum ɗoo kala mo o muuyani. O jonnay ɗum ɗoo kala mo o yiɗi, o yiɗani, o muuyani. So o jonnii ma non ɗum ɗoo, ko tawata fop hino faalaa, o teddinirii ma ngal maral ɗoo, ƴettu ngal maral ɗoo, gollitiraa ngal ka jonnuɗo ma on yiɗi yarlii. Hara wonaa e ngal ɗoo nanngo e yawmal qiyaama. Ndaaree musiɓɓe julɓe, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko maaki: "Wo lan tazula qadama abdin yawmal qiyama hatta yus'ala an arba." Wo hay gooto e meɗen, teppere muuɗum ndeya tawtoyta ndeya yawmal qiyaama, haa tuma Allaahu on lanndi ma fii piiji nayi. No tawa e ɗin piiji nayi ko o lanndoyto ma, wa an maalihi, jawdi makko ndin, min ayna iktasabahu, ko honto o faggitii ndi, wa fiima anfaqahu, ko honto kadi woni ko o dépensi ndi. Ko honto heɓuɗaa jawdi maa ndin, ko honto kadi woni ko dépensoyɗaa ndi kadi. Allah lanndoyto ma ɗum ɗoo yawmal qiyaama, o lanndoyto lan min kadi. Wattanen hakkil ɗon moƴƴa. Jooni non, heeferɓe ɓen ɓe wonaali julɓe, kono ɓe jogike jikku julɓe. Enen en wonii julɓe, kono en jogaaki jikku julɓe. Wota taw hara ɓee ɗoo fewndo ka satti ɗoo. Enen ko fewndo ɗoo kala marɗo produit mum. E ñande mi nanii Ustaaz Abdallah Mombeya no yewta, piihun yeeyetenoo kun 25 000. Ado nawnaare nden arde, ko yehi 250 000. Inna jooni a fusii hoore julɗo musiɗɗo ma. Goɗɗo fusay hoore julɗo, hoore makko nden daɗa. A hoynay julɗo, an tedda. A sattinanay julɗo, an hoyanama. A ronkay ittande julɗo sonja e annde e tampere e maapunde. Sikka an a seeday e muuɗum. Ko wallahi wa alfu la. Ɗum waawaa wonde. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, mi ƴettira toɓɓun toɓɓun. Ko honɗum haanannoo en fewndo ɗoo? Laamu ngun ko haanunoo waɗde, si suumayee hewtii, ko tawata ko leydi julɓe, 99% ko julɓe, ko innugol kala adduɗo ñaametee ka lewru suumayee ɗoo, o deduwañataa hay e huunde. Haray kamɓe kadi ɓe hoynanii julɓe ɓen, ɓe hoynanii tageefo Alla ngo. Njulaaɓe ɓen, ɓe inna menen kadi ñaametee lellata, men foolotiray e addugol ngol. Kala ko yeeyetenoo ado suumayee on 100 000 francs, sabu teddugol nduu lewru ko 50 000 woni ko men yeeyata. Ko yeeyetenoo 50 000, men artirii 25 000, sabu teddugol nduu lewru suumayee. Annditee, musiɓɓe julɓe tedduɓe ɓe Alla yanñani feere, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam hiɓe maaki, ɓe torii Alla. Alla inni yo luttoy ka nder yiite jahannama. Jibril inni yo luttoy ka yiite jahannama. Nelaaɗo inna yo innu aamiina, ɓe inni aamiin. Ɓe inni ko hombo woni on hayruɗo, perduɗo, perdi aduna, perdi laakara? Wo kala mo lewru suumayee tawi, haa ndu yehi, hara himo luttidi e bakkaatu, o yaafaaka. An non marɗo feere on, a faggitike bakkaatu wo ka lewru suumayee. A sonjii julɓe Alla ɓen wo ka lewru suumayee. Ko a heɓaali hitaande ngo fow e nder lebbi 11, haɓɓitoɗaa a heɓay ɗum ɗon e hoore julɓe Alla ɓen e nder lewru suumayee. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ko haanunoo, ko heɓunoɗaa kon fow e nder lebbi 11 ɗin, ko yaa ƴettu ɗum fop dépensa ka lewru suumayee ɗoo. Inna Allah a jaaraama, Allah mi weltanike ma. A wurnii lan haa a tawnii lan suumayee kadi hikka. Heewiiɓe mi wuuridunoo rowani, min hooridi suumayee, hikka pellet kamɓe hiɓe ka nder leydi. Min non Allah dandii lan mayde e ndee hitaande ɗoo, a tawnii lan suumayee. Allah mi golliray ndee hitaande ɗoo, mi golliray oo suumayee ɗoo, wa si tawi aroowo on tawtataa lan. Ko ɗum ɗoo wonnoo ko haanannoo en, julaaɓe ɓen ko ɗum ɗoo haanunoo waɗugol. Ammo Allah okkori feere on, sen tippike ley ɗon seeɗa. No Allah no okkor ma cuuɗi luwaye, a luwini julɓe Allah. Hiɗa jogii magasinji dolle dolle, ɗi a anndaa no fotata. Inna Allah, sabu teddugol nduu lewru suumayee ɗoo, kala jogiiɗo magasin an, kala luwuɗo chambre maa salon, maa appartement ka an, sabu teddugol nduu lewru maa ɗoo, mi okkii mo. Hay si ko ɗum ɗon tun, haray a contribué. Haray a holli Allah anniye. O question de volonté. Innamal a'malu ko binniyat. Golleeji ɗin ko ƴettirtee ko sabu anniye on. Hay si tawi ko kun ɗon tun, kun hinaa tun, kun ko buy yawmal qiyaama. Si Allah yoɓitoyii ma njoddi kun ɗon, a innay jaka hitaande nden fop a okkayno ɓe luwaye. No woodi miskinɓe goo ton, si ɓe hoorii jongannde ma bimbi haa kiikiiɗe. Honɗum hatta ɓe annda suumayee? Ko honɗum hatta ɓe annda suumayee on hino satti? Ko ɓe miijitotoo kon, ene ko honno nduu lewru maayirta? Ko honto ɓe heɓata ko ɓe yoɓata luwaye? Ene ko honno o kiikiiɗe hewtirta? Ko honto ɓe heɓata ko ɓe hunto? Ene ko honno nduu lewru maayirta? Ko honto ɓe heɓata ko ɓe hultina ɓiɓɓe maɓɓe? Ene ko honno nduu lewru maayirta? Ko honto ɓe heɓata huyre tew ko ɓe waɗata ñande julde? O yaa subhanallah. An o marɗo ko ɗum ɗoo haananno ma. Si ɗum ɗon feƴƴii, hikkinen ɗon honɓe jogiiɓe cuuɗi simple, hara maraa magasinji. Hiɗa luwini chambre e salonji, chambre e salonji. Sa waawataa okkude lewru ndun fow, ndaaru locataire ɓe maa ɓen, loosuɓe ton ɓen, hino woodi ton gooto miskin Allah, kanko e ɓeynguure makko mo maraa hay huunde hay ko yoɓa. Sa ɓeydantaa mo sunna kati, inno awa tigi tigi on mi okkii ma nduu lewru ɗoo. Maa ko honno waaɗaa gerdude? Kala yoɓaynooɗo 200 000, maa yoɓaynooɗo 300 000, maa yoɓaynooɗo 500 000, inna mi okkii ma feccere nden, waɗu sunna kadi, ƴetta feccere. Wallahi, haray ɗon kadi a contribué. Ɗum ko si tawi a waawataa mo okkude lewru ndun fof. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, onon ɓe Allah yeññani feere, ɓe Allah on yiɗi. Si Allah okkii goɗɗo jawdi, haray o yiɗii mo, luttii kanko kadi so o yiɗay hoore makko. Ko honɗum haanuno ɗon waɗde? Onon ɓee julaaɓe marɓe feere. Ndaaree oto no sattirta iwgol Madiina, si tawi yehi haa Alansara salminaama. Haray heewi tef mo bee hino piiree, no bugondiree, worɓe e rewɓe no ƴowondira fii heɓugol oto, mo bee no faalaa hewtitoyde ka muuɗum, haray fii honɗum? Fii yo huntoya ka muuɗum. Honɗum waɗi ɗum fof? Ko manque d'organisation. Onon ɓee ɓe Allah okkori feere. Marché ɓurɗo njanɗude on e nder Lagine fof ko Madiina. Miijitee ɗon, si tawii gooto njulaajo bee njulaajo, jogiiɗo magasin, jogiiɗo boutique, jogiiɗo taabal, mo bee no woni e yeeyirde, no pehe ɗen, no maral ngal ɓurdiri non. Mo bee inna mi ittii 100 000 francs fii huntingol e nder nduu lewru suumayee ɗoo. Hay si ɗuɗɗinaaka, 100 000 francs. Ƴetton magasin wii, e boutique wii, e taabal Madiina fop. Mooɓindiron 100 000, 100 000. Ko miliyonji jelu hara heɓoyton ɗon? Miliyonji ko heɓoytoo ɗon woo ko Allah subhanahu wa taala pet woni ko anndi. Ɗin ɗon mooɓindiree ɗon, kala juulirde wonde e nder Madiina, ñaameteeji soodee, defooɓe ƴettee, layɓooɓe e gollooɓe fof ƴettee. Kala miskiin yo yaw huntoo ka juulirde ɗon. Wallaahi on taway embouteillage on ɗuytoto. Ɓen ɗon ara huntoo ɗon. Si on tigi no anndi no woodi ka huntoo, dogataa fii yahugol nokku goo. Yehee ƴeewon Makkatal Mukarrama. Kala juulirde ka futuro o heewirma e nder Makka, sa yehii a huntoto ñaamaa haa haara. Ko ɗum ɗoo haanuno. Leyɗe Porto menen ka men woniri ɗoo, a yahataa e juulirde ronkaa heɓude ko huntoɗaa. Ɗoo wonaa leyɗe julɓe nii. Enen julɓe ɓen, en yehii ka leyɗe ɗe wonaa julɓe. En fattike ɓe. Ɓe wernii en. Ɓe tolnii en. Ɓe holli en jikku julɓe. Ko honɗum haɗi ƴetten on jikku ɗon naɓen ka meɗen, gollitiren mo, ɓay hiɗen anndunoo mo jaka en sali mo gollitirde? Ko ɗum ɗo haanunoo wonde jikku julɗo ka lewru suumayee. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, en feƴƴii nde toɓɓere ɗo, ɗum haande waɗde kadi. Si ɗum ɗo feƴƴi, ndaaren jooni wano enen wonɓe yaasi ɓen. Mi ƴetta enen ɗon kadi seeɗa, hara na wonɓe ka meɗen tun. Si mi ƴettii ɗo jooni 10 euros, ɗum yahay 100 000 francs. 10 euros gooto. Mi ƴetta masal wano jooni menen iwruɓe hoɗo wooto. Mo bee ƴetta onon iwruɓe oto hoɗo wooto ɓen. Mo bee inna lewru suumayee ndun anniyike 100 euros fii huntingol hoɗo ngo. On 100 euros ɗi mooɓindiray ɗo, si tawi ko on 10 jooni, ɗum on heɓay ɗon 1000 euros. E nder on 1000 euros mo wonɗon heɓude ɗon, non ɗiɗo ko huntinirɗum hoɗo mon ngo. Juulirde nden wonde ɗon misiide nden, ƴettoyon gollooɓe, soodon ñaameteeji ɗin, ɓee ɗoo ɓe sooda, ɓe defa ɗon, jamaa on fof ara huntoo ɗon, sulloo ɗon, naafee ɗon nokku ngootu. Maa yaha soodoya maaro, sooda sukkar, sooda nebbam. Jonna hoɗo ngon fof mo bee maɓɓe ko waawata yonugol. A contribuyi, a ittaari buy, a huntinii huuruɓe. Tentinii non, tentinii non fewndo ka ndee nawnaare ari ɗoo, tawata mo bee no maapi fewndo ɗoo, woɓɓe miijinoke haa horike, hono ɗum ɗoo kadi feƴƴirta dow lewru suumayee ɗoo. No inna yo jamaa wonu ka suudu. Woɓɓe goo hino ton ko yeru kun ɓe yalti, ɓe peɗoyi woo, ɓe hoccoyi, ɓe hewti ɓeynguure maɓɓe woni ko ñaami. Enen wonɓe gaa ɓen ko ɗum ɗoo haanuɗen miijitaade. Hara naa yen innu fewndo ɗoo neene, baaben, yehee soodon mara, hannde ɗuma on lannata. An sa soodii a mari, a anndi pellet ko julɗo goo kadi woni ko ɗalɗaa. Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam maaki, laataaki ko wi'etee julɗo, on ñaamayɗo haa haara luttina mara ko ittira kooƴe kañum e ɓeynguure mum, hara kawtal makko ngal hino weela. Wo o hinaa o julɗo. Maa hum bi muslimiin. Ɓee ko ɓe julɓe ka konngol, kono ka kuugal wonaa ɓe julɓe. Laa yu'minu ahadukum, gooto e mooɗon gomɗintaa gomɗinal makko ngal, ngal sella, ngal timma, hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Haa tuma nde o yiɗani musiɗɗo makko on, kon ko o yiɗani hoore makko. A yiɗaa ɓeynguure maa nden walda. Kono non hiɗa yiɗi soodoygol ñaameteeji ɗin fow, mara, ñaama, luttina fii janngo, fii yontere, fii lewru ndun fow, maa silfoo men fii hitaande nden fow. Kono non hara kawtal ngal kamɓe ɓe ronku ko ɓe huntora. Anndi geeto innay wo ñaama waltina ko yawre a jaraa. Mi ñaamii ɗoo, mi marii ko mi ittira kooƴe. Fii lewru ndun fow mi soodii ɗon, on wonii assuré. Ko yawre a jaraa. Parce que a maraa garantie wonde ma wuuray haa lewru ndun maaya. O wi'eteeɗo Umar ibn Abdul Aziz, khamis khulafa'ur rashidin, rahimahullah. Oo ɗoo juldeere hewtuno, ɓay juldeere nden hewti, tawi ko kanko woni amiral mu'minina. O ronki heɓude mbuuɗi ko o soodana jiwɓe makko ɓen conci ko ɓe ɓornoo ñande julde, tawi alaa, ko kanko non woni amir on. Ndaaree fewndo nunɗal wooduno. Onsay golloowo makko on ari inni, ndaaree kay nunɗal ngal. Golloowo makko on, jogiiɗo banque julɓe ɓen, Baytul Maal on, o inni, "Umar, mi faalayaa winndu kaydi, siiñaa, mi ñawla ma ka banque julɓe ɓen, ko soodanaa ɓeynguure maa nden, jiwɓe maa ɓen conci, haa si lewru ndun maayii yoɓaama, a yoɓaama, rambusa non hannde kadi ka Baytul Maal." Umar oo ɗoo, Umar ibn Abdul Aziz, radiyallahu anhu, o uggini haa o juuti, o ɓanti, o inni, "Wo shakilatka ummuk." Empa an kadi neene ma perdii ma. Mi yaha mi ñawloo ton haa lewru ndun maaya, si mi yoɓaama mi yoɓita. O inni, "Ene, a ƴawii ka kammu dow ga, a yiidoyii e Alla, o yeetike ma mi wuuray haa lewru maaya, si tawii mi ñawloo haa lewru maaya." Ndaaree ɓee ɗoo no wonirnoo. Ɗoo non a yi'ay hannde enen en suusii Alla Europe ɗoo, a yi'ay ɗoo goɗɗo no immoo yaha ɗoo e banque, siiña ɗon ñamaande nde duuɓi 20, duuɓi 25, duuɓi 30. Inna ñawlee lan e nder 25 ans. O arta kadi o inna ɗuuɗaa ko duuɓi 25 pet o ñawlii. Hara kadi ko riba. Riba, hara himo anndi pellet ko riba. Mbuuɗu gooto riba, mo goɗɗo ñaami, hara hino anndi ko riba. Bakkaatu mun no mawni ka Alla ɓuri nde goɗɗo jeenidata e rewɓe 36. Hannde ko ɗum ɗo ɓuri saakaade ka communauté meɗen, no waɗeede concurrence, ñawlagol otooje, Concurrence ñawlagol cuuɗi riba. Concurrence yawgol ƴetta fonds, mbuuɗi mon tawi molnangal ka banque ji, ɓayɗa mari contrat CDI, durée indéterminée, yaaka meɗen lancoya to village ji molanaaɗi, waɗa ɗon duplex ji, waɗa étage ji. Ɓe inna kaari barke, annda kaari halkike anndaari. Ara ɗo hannde kadi a woni maccuɗo aduna. A ƴetti ɓoggol, a waɗi ka daande ma ngol mara finde. Selluɗa a sella. Selliraɗa a sella ko bee golla, yoɓita ko ñawliɗa ko. Golla ɗo haa ngurndan ma fap lanna, hara ko yoɓitugol riba ko harmi. Innoya on ɗum Allah yawmal qiyama. Ma ɗum ma ya acca ɗum ɗo kadi, acca ɓeynguure ma, ɓiɓɓe ma. Ɓe Allah wino, "Ya ayyuhallazina amanu," ko onon yo gomɗinɓe, gomɗini Allah, gomɗini ñalaande sakkitiinde. "Qu anfusakum," o dande hoore mon. "Wa ahlikum," dandon ɓeynguure moɗen naara yiite. Hara an ko ɗum ɗo woni ko accanɗaɓe ɗo. A accaniɓe haray hannde kadi, tigi tigi on yo ɓe luttu e ñamaande ila yawmil qiyama. Hannde ko ɗum ɗo wona mantoreede, ko ɗum ɗo woni concurrence on hannde ka aduna ɗo. Au lieu ñawlagol o moyen fii ittangol miskinuɓe, ɓe wattaake ɗum. Hara si innama fi sabilillahi, ɓen ñawliɓe 90% e maɓɓe, sa ndaaroyi ka fii Allah watte a yiyata innde maɓɓe. Kono hara hiɓe wakkili ɗum ɗo. An on wuura e riba, maaya e riba. Ɓeyngu ma wuura e riba, o maaya e riba. Acca ɓiɓɓe ma ɓen kadi, ɓe Allah innuno ya dandu yiite, ɓen kadi ɓe maaya e riba. Ɓe inna, "E, kaari no jogii suudu leyɗe Porto." O barki, o ñawlike mbuuɗi ka banque, o darnoyi suudu, ndu o hoɗata e mum. O ñawlike mbuuɗi ka banque, o soodi oto, ngal o doginta, hollitagol manto yeeso yimɓe ɓen. Sa yi oto wi ngi kaari jogii ngin, siga maggi ala. Ko ɗum sa yi jahannama ngo kaari jogii kon, siga ngen kadi ala. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, hara sa ndaaroyi ka mawɓe on woni, a huccinta, a fewtinta. Sa ndaaroyi kawtal ɓe on, a huccinta, a fewtinta. Sa ndaaroyi siɓɓe on ka fulawaaji, a huccinta, a fewtinta. Hara so yahay ka maɓɓe ko yaarugol jemma, iwra ton jemma. O hiwrondirta e gooto, o ittata sadaka, o wallitota ko ɓe, o tefa o nodda, kono himo wuuri riba, o wakkilo maayugol e ɗum ɗon, o innoya o honɗum Allah yawmal qiyama. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, naafi riba wonɗon e wowlude, ɗum ɗo ukkor tun nder ton. Kono annde fe on ɗo communauté meɗen, ko ɗum ɗo woni concurrence on. Hannde ko ɗum ɗo ɓe woni e wi'ude, ka Allah inno to ka moƴƴere adondirte, "Wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun." Hannde enen o, "Wa fi riba falyatanafasil mutanafisun." Ko ñaamugol jawle riba, inna kaari kadi ñawlike suudu, fonds de logement hino addi ɗo, haray tigi tigi on pourcentage on ko ɗuuɗa, ko gokkunni, ko mbuuɗu hun gootum ɓe inni goɗɗo kun ñaami. Hara hiɗa anndi pellet ko riba, bakkaatu ma no ɓuri nde goɗɗo jeenidata e rewɓe 36. Na min Abdallah woni ko wowli ɗum, ndaare ɗum. Mi wowliraari fii yo mettu goɗɗo, wallahi mi wowliraari kadi fii yo goɗɗo welto. Wa bi rabbil Ka'aba, mi wowliraari ɗum ɗo illa li wajhillah. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, si ɗum ɗon feƴƴi, mi arta kadi ka meɗen seeɗa fii ko ko fewndii ɗo. Haananiino en hannde o jarrabuye mo Allah subhanahu wa ta'ala jarribori en ɗo, o wonana en leeson, o wonana en dars, o wonano en tasakuye, ko tasikoren pellet, annden ɗum ɗo koko Sayyidina Aliya wi'i kon pellet. Wo ma nazala bala'un illa bi zamb. Bakkaatu tippotaako e tageefo makko ngo, si honno albalaw tippotaako e mofte e yimɓe, wo sina sabu bakkaatu. Hay huunde kadi waawaa ittugol ɗum ɗo illa bi tawba, sina tuubugol ruttoo ko kanko subhanahu wa ta'ala. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, haananiino en hannde ka waajitoren fii ko ko fewndii ɗo. Ko honɗum non waɗi ɗum? Si tawii leyɗe ɓe wonaa julɓe ɓen, alhaali maɓɓe on ko nii woniri, haaniino leyɗe ɓe inneteeɓe yimɓe mum ko julɓe, haali maɓɓe on ɓura. Enen en jaɓii lislaamu on ka finde ko en julɓe, kono en jaɓaari lislaamu on ka gollidal. Ɓee portooɓe ɓe jaɓii lislaamu on ka gollidal, woni ɓe jaɓaari lislaamu on ka finde. Haray huunde e muɗum moƴƴaari. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko mantira, "Wa innaka la ala khuluqin azim." Hiɗa jogii jikku moƴƴo. Kala marɓe ka meɗen si deesidiino, ɓe deesidii net, wallahi summa wallahi wa bi rabbil Ka'ba, hay gooto wonataa to ronkayɗo heɓugol ko honto woni ko huntorta. Mo bee heɓayno kun waawata huntorde ka lewru suumaye. Goɗɗo maapotaano ko honno huntorta, kono he hewtaari ɗon. Si en anndi no moƴƴere ko woni e muuɗum kon, wallahi haray ɗo ɗum préparanooma fewndo ɗo. Ñaameteeji ko yo liibu, ko yaretee liiba, mo bee heɓa wuura ngurndan labaaɗan. Sa immi ga yehi Saudi, na innugol Saudi kamɓe hiɓe mari, no. Yahu Saudi hara hina suumayee ndaara. Yahu yakan noon so tawi hara ko suumayee. A taway ko sabu suumayee on hoyni ɗum. Ñaametee ko ɓe jeeje ya ñaamu. On ɗum haananno en kadi mi arta ka marɓe ɓen. Hi an jon galle on, a haananaama e lewru suumayee, ya waɗane horde hiraande spécial. Ƴettu horde hiraande ma nden ɓanna miskinɓe Allah ɓen hawti ɗon. Ƴettu horde hiraande ma nden nodda locataire ɓe ma ɓen fof ñaami ɗon, cikondiro nokku ngootu. Yo ɓe anndu lewru suumayee ndun ari, ko kamɓe e patron on woni e hawtude ka salon patron on. Maa si tawi ka juulirde yahete, ƴetta ko maa ko naɓa toon hawtida e maɓɓe. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, onon marɓe, onon tedduɓe, man tawada'a lillahi rafa'ahu Allah. Kala tippitiiɗo fii Allah, Allah ɓantay fii makko. Si feƴƴii ɗon, inneteeɓe karamokooɓe ɓen e ustaasɓe ɓen, hiɗa jogii lekkol mo jeyanɗaa hoore ma. Suumayee hewtii, an kadi waɗu geste. Holla wondema suumayee ari, fow battina e fayɓe e mawɓe fayɓe wondema pellet suumayee ari. Inna jooni nduu lewru ɗoo, ka duɗe hunjinteeɗe fof, kala yoɓaynooɗo wata gooto yoɓu nduu lewru ɗoo. An kadi a waɗii geste. Sabu teddugol lewru suumayee ndun. Maa si ɗon hino sattan ma, inna wa jooni yoɓaynooɗo 1 million fow, jooni yo yoɓu 500 000. Yoɓaynooɗo 500 000, yo yoɓu 250 000. Yoɓaynooɗo 250 000, yoɓu 100 000. Yoɓaynooɗo 100 000, mi okkii ma. Sabu teddugol lewru suumayee, Allah waɗay barke e duɗal maa ngal, o waɗa barke e lekkol maa on, o waɗa barke e société maa on. A ittii sadaka. Si tawi ko ɓe waɗayɓe taximan ɓe ɓen, yahayɓe longue voyage, ɓee ɗoo kay ko honɗum ɓe haani waɗugol? Iwgol Fuuta Labe ka amen to ara Konaakiri, anndaa si ko 100 000 e si ko 200 000, miikitii ko honɗum e muuɗum. Si ko 100 000, inna jooni yo ɓe mo yoɓu 80 000. A duytanii ɓe, inna ɗiɗo on ɓeytoroy ka sunna kadi. A huntinii hooruɗo, kon ko o weltotoo ɗon, sa weltinii julɗo, Allah weltinte. Sa ittanii julɗo annde, Allah ittante annde. Sa surrii julɗo, julɗo Allah surrete aduna o surra ma yawmal qiyama. Man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah. Wallahu fi awni al abdi ma kana al abdu fi awni akhi. Allah hino wallugol jiyaaɓe makko ɓen, fodde jiyaaɓe makko ɓen hino wallindirɓe hakkundeeji maɓɓe. Ndaaree aya Qur'aana ko Allah yewti en. Sa miijitike fii on aya Qur'aana, a dépensay kala ko marɗaa. Allah ini, "Wa ma anfaqtum min shay'in," kala wo ko dépense ɗon immorde e huunde, kun janɗi, kun fanɗi, fa huwa yukhlifuhu, Allah lontinanay on kun. Wa huwa khayru raziqin. Ko Allah ɓuri moƴƴude e arsikooɓe. O lontinante kun ɗon. Sa itti 100 francs, o okkete 5000 francs. Sa itti 5000, o okkete 50 000 ma 100 000. Kono ittirton li wajhillah. Illitira fii Allah. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, si ɗum ɗon feƴƴi, en arii ka ɓee ɓe longue voyage. Si en arii ko yeeyayɓe ɓen, yeeyayɓe koccu, yeeyayɓe njaare, kala ko on tigi woni e yeeyude. Si julɗo Allah arii, ko o hooruɗo, ƴettu ɗii ɗoo okkaa mo. Si ko yoɓinayɗo transport, ɗuytan mo seeɗa fii lewru suumayee, haray a contribue. Sa ƴettii ɗoo jooni, naanen ko mi yewti misal kon, si tawi waɗo ko huntingol ka fulawaaji. Si tawi onon yaltuɓe ɓen on ɗuuɗa, maa hay so tawi hiɗon ɗuuɗi on jogondira, on waawataa naɓude. En ɗoo mi, sa ƴettii ɗoo 100 000 francs, ɗum ko 1 million de francs. Yaha 500 ɗi haa gayna. Inna neene, maa baaba, maa bappa, maa jaaja, kala mo naɓataa mbuuɗi ɗin haa e muuɗum. Naɓee e nder hoɗo ngon fop, suudu bee suudu jonneeɓe 100 000 francs. Suudu bee suudu jonneeɓe 100 000. In non, ɗiɗo on ɓeyditay ka sunna kati. 100 000 ɗum ko 10 euros non, musiɗɗo. Hiɗo na waawi naatde ɗo e snack wal ñaama ɗo 10 euros, 15 euros, 20 euros yalta. Ɗo waawi gaarde oto ma ɗo, ɓe winndana ma 10 euros, 15 euros, 20 euros, 25 euros. Yalta ŋerma ɗon, hiɗa ciiɓitoo ɗon, heɓa bakkaatu mbuuɗi yehi, a mara baraaji ka Allah, a hettoytaa ɗi kadi. Taa ɗon ƴetta ɗo 100 000 naɓa jonna suudu, ɓe soodoya ɗon sukkar, ɓe deeɓuriya e ɗen sukkarje ɗon haa lewru ndun maaya. nde ɓe ñaami wo ɓe du'ano ma. No ɗenngal ngal weliri non, no ɓe huntorina ɗum ɗon non, ko non baraaji ɗin ɓeydorayee ma yawmal qiyaama. Si yehii kadi haa hewtoy julde nden ɓadike, naɓu kadi 100 euro gooto, ko 1 million kadi. Ƴetta 100 000, jonna suudu bee suudu. Sa jonnii ɓe on 100 000, ko fanɗi on ko hani ɓe heɓay kilo 2 teewu. Kilo 2 teewu, ɓe ñaama teewu ñande julde. On ne waɗirde nde yewtere fewndo ɗo, ko yo on tigi préparo. Ɓe luttiri hannde balɗe 20 ɗo e suumayee. Eɓɓan hannde kadi ƴetta ka salaire ma, inna min kadi mi waɗay ɗii ɗo. Wallahi a ronkataa. Waɗu ɗum ɗo, toroɗaa Allah, yo Allahu waɗu ɓiɓɓe ma ɓen hunjiiɓe Qur'an. Waɗa o sadaka ɗo, toroɗaa Allah, yo Allah waɗu barke e ɓeynguure ma. Waɗa o sadaka ɗo, toroɗaa Allah, yo Allah dande nde bone nawnare wiyeteende coronavirus. Toroɗaa Allah, waɗa ɗum ɗo, yo Allahu on, si tawi o ƴettitiima e nder ɗum ɗo, yo okke baraaji yanɗo shahid. Kala maabunde e ko jogiɗaa e anndeeji, waɗu sifa nde moƴƴere fewndo ɗo, ittana julɓe ɓen anndi, Allah ittana ma annde e sonja e sohla e fitina. Si tawi ko maaporɗo ɓiɓɓe, yo hoynan julɓe ɓen, Allah hoynanay mo. Si tawi ko mo arsike mum satti, yo hoynan julɓe ɓen, Allah hoynanay mo. Si tawi ko sattiraaɗo fii kaydi, yo hoynan julɓe ɓen, Allah hoynanay mo. Si tawi ko sattiraaɗo fii cellal, yo hoynan julɓe ɓen, Allah hoynanay mo. Kala ko sattiraɗaa e hoore o aduna ɗo, waɗan jiyaaɓe Allah ɓen, Allah kadi waɗante. Salafu salih, ridwanullahi alayhi, moƴƴuɓe adiiɓe feƴƴuɓe ɓen, kamɓe si ɓe faalananooma hoore maɓɓe huunde, honɗum ɓe waɗayno? Ko ɓe torano musiɗɗo maɓɓe on. Allah, mi torike ma okkor kaari, dandu kaari, reenu kayni, kaari, ndikkin kaari. Allah itta malaykaajo, ina no woodan ma sifa ko toraniɗaa musiɗɗo ma on kon. Du'a malayka ruttataake. A du'anike mo, malayka du'anike ma, du'a on kadi jaabike. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, haananiino en hannde ka nde nawnaare ɗo nde waawa wonande en darsu, ka nde waawata wonande en waaju, tentinii enen ɓiɓɓe Lagine ka fewndi ɗen fewndo ɗo. Yeeyooɓe lekkeele, yeeyooɓe ñaameteeji, yeeyooɓe conci, kala ma yeeyooɓe matérielji, jogiiɓe taxi moto, jogiiɓe dow moto taxi, jogiiɓe kala mo bee ko jogii. Mo bee no haɓɓitii tun, no jogii décision ferme, ko e hoore musiɗɗo makko on, ko si o wullinii musiɗɗo makko on, kanko kadi si wureere makko nden fata. Allah fatinte aduna ɗo, o ɓenndinoya ma laakara. A saggintaa musiɗɗo ma julɗo. Accaa o wulli, a turii mo hoore nden, o hootoyay himo seytini ka ɓeynguure makko, ɓiɓɓe makko ñaamaari, siɓɓe makko ñaamaari, ɓiyngu makko ñaamaari, hootaa ñaamaa ɗum an e musiɓɓe ma. Wallahi summa wallahi, a yi'ataa jam aduna, a heɓoytaa khayra yawmal qiyaama. Wattanen hakkil, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Ndaaren jarrabuyeeji ɗiɗi ardanii en ɗoo, wata taw hara ko ko wonɗen lorrindirde kon ka lewru suumayee. Wo kama takunu yuwalla alaykum. Ko wano waɗirɗon wo, ko non kadi Allah ittirta lamɓe wowɓe no wowɗon ɓe, o joɗɗina e hoore mooɗon. Inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah sanzataa dey neema e moƴƴereeji ko waɗani yimɓe haa tuma nde ɓe sanzi. Ɓe sanzay tun, Allah kadi sanza. Si en faalaama e ɗum ɗoo sanzu, ko ɓe sanzen jikkuuji men ɗi. 80% piiji hino waɗa ka meɗen, haray laamu ngun ko ngu innocent alaa e muɗum. Hay si tawii non hara ko kamɓe tigi haanunoo contrôlegol ɗum. Mi darnira yewtere hannde en honɗum? Si otowal naɓaama ka meɗen, waɗay ngal yimɓe njeeɗiɗo. Goɗɗo itta, yetta yimɓe 12 ƴewna e ngal. Nga o waɗoya accident, o ina tigi tigi on, o anndaa, o faandaaki. Si tawi moƴƴinɓe otowal ngal waɗii nokku, ɓe inni ɗo ka yimɓe ɓen jooɗoo, ɗo ko chauffeurjo on, ɗo ko yimɓe njeeɗiɗo wonta ka nder otowal ɗo. Ɓe waɗa nokkel ɗum ɗo ka no wiyee porte bagage, ɗo ko bagageji ɗin wonata ton. Goɗɗo ƴetta yimɓe waɗa ɗon hannde kadi. Accident waɗoya ɓen ɓe maaya, o inna o anndaa, wallahi hiɗa anndi. Ka Allah innunoo to, "Wa laqad karramna bani Adam", en teddinii bani Adama on, ɗon a teddinaari mo. Si naa ɗum ka bagage yahata, naa bani Adama haani yahugol ɗon. Ka bani Adama haani yahugol, naa bagage yahata ɗon. Motooru ƴettayndu yimɓe ɗiɗo, ndun waɗanaama yimɓe nayo. Goɗɗum yaltoya ɗon, accident waɗoya ɗon, ɓe inna Allah hoddiri, la, Allah no inni, "Wala tulqu bi aydikum ila tahluka." Wata on ƴettu hoore mooɗon naɓon e ko halkata. Ɗum ɗo hino tawata ko haqqeeji gooni. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, wa akhiran, mi torike Rabbul Ibaadi on, on taguɗo ngu kammu ngol, tagi ɗi leyɗeele, tagi ɗi piiji ɗo fof, tagi lan, tagi on. Yo Allah hoynan ɓiɓɓe Lagine, yo Allah ittan en o sonja, yo Allah okkoren lamɓe feewuɓe nunɗuɓe, Yo Allah waɗu en laameteere feewundi nunɗuɓe hulooɓe Allah. Mi torike Rabbul Ibaadi on nde nawnaare ko Allah jarribori ngo tageefo makko, yo naɓu nde nawnaare ka nde waawata lorrude julɗo e keefeero. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, kala wonduɗo e miijo, e annde, e tana, ko Allah woni ittoowo, mi torike Allah subhanahu wa ta'ala on, yo Allah on ittan mo, danda mo nde nawnaare ɗo, ya rabbal alamin. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, maaporɓe ɓiɓɓe, yo Allah okku ɓe. Maaporɓe jawdi, yo Allah on okkor ɓe. Maaporɓe kaydiiji, yo Allah on okkor ɓe. Yo Allah hisin en, hisina kala julɗo ka waawi wonde e aduna, hisina ɓiɓɓe Lagine. Mi torike Rabbul Ibaado, yo Allah waɗu barki e radio meɗen Laawol Kisal, waɗa barki e denndaangal radioji wonɗi e noddande fii no Lislaamu faamora. Mi torike Rabbul Ibaade o zurriyaaji meɗen, yo Allah fewnan ɓe e hoore laawol Islam, yo Allah waɗu golleeji meɗen fof hara ko sabi Allah. Mawɓe men faatiiɓe ɓen fof maɓɓe wonɓe e jam e neweende ka laakara to, yo Allah duumin ɓe e mum. Kala wonɓe e satteende e lette, yo Allah ittu ɓe, naɓa ɓe Jannatul Firdawsil Aala. Fama kana min tawfiqin fa min Allahi wahda, wa ma kana min khata'in aw sahwin aw zalalin aw nisyanin fa minni wa min ash-shaytan. Wallahu wa rasuluhu minhu bara. Wa a'udhu billahi an uzakkirakum wa ansa, wa a'udhu billahi an akuna jisran ta'buruna bihi al-janna wa ughzan fi nari jahannam. Yo Allah dandan mi andintinde on, mi yejjita, mi ronka gollitirde, wata Allah waɗan kolewal lumbiroyteengal, hara ko bugoyteengal ka nder yiite jahannama. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.